Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ɓiɓɓe fulɓe, on calminaama, inɗe on manaama jettooɗe. Moni kala innde e yettoode no woniri kala. Sikke alaa kono keewɗen wiide ni pulaar e pulareeje. Pulaar wi, mawɗo ko faaɓru ganndal. Pulaar wi, needi ko damal ganndal. Pulaar wi, ganndal suuɗaaki wirni. Pulaar wi, cellal ko afo ngalu. Pulaar wi, so haala ñawi, yo nanɗe cellu. Pulaar wi, yitere roondotaako, kono ina anndi ko hoore hattani. Pulaar wi, ɗemngal e ñiiƴe koddi, kono ina kaɓa sahaa e sahaa fof. Pulaar wi, kelanɗe 10 keƴataa e hoore gertogal. Pulaar wi, mbo muñaani cuurki, heɓataa ƴulɓe. Pulaar wi, yiɗde hoto haɗ yiide. Ɗum noon, giɗo mon, sehil mon, giɗo ɗemngal Pulaar, gorko mo Beelel Gawde.